Rugol e kon yeeso ɓeydana en ɓantal ngal. E haray to toɓɓere nde men yowɗi yewtugol fii muuɗum fewndo ɗoo, ko ko annduɗen si en gooto e men lanndaama hannde, ko honɗum Lagine hatonjini, ko honɗum aalamul islaami on hatonjini, ko honɗum Fuuta Jaloo hatonjini, ko honɗum ɓe Fulɓe hatonjini, ko gasa woɓɓe wi'ay yo jawdi ɓeydo. Woɓɓe o nanay no wi'a Allah yo laamu. Gasa woɓɓe wi'ay Allah yo ganndal ɓeydo. Ɗii fof no haani. Jawdi. Jawdi. Si jawdi heɓike, hini moƴƴi, tawi heɓuɗo ndi on ko aade moƴƴo, nafay aduna e laakara. Jawdi moƴƴiri e juuɗe neɗɗo moƴƴo, ndi nafay aduna e laakara. Laamu, si neɗɗo moƴƴo laamike, moƴƴay. Ndaare Abdul Aziz ko o laami. Karamokooɓe ɓen ndaari muwasafaat laamu ngun. Ɓe ndaari ko wi'etee simaar, dimɗe laamu ngun. Ɓe wattidi mo e Khulafa'u Rashidun al Arba'in, ɓe wi'a mo al Khalifatul Khamis. Hakkee ko laamu ngun yeɗɗuno. Ɓay o laamike, tawi lanɗo on himo ɓenndi mor, himo moƴƴi. O juulay tene jemma, ko o naafi kon fof jemma aray mo toroo Allah, yo Allah waawin mo fonnugol laamateeri ndin hara o ɓurnaali mannga e hoore jemma. O ɓannindira yimɓe ɓen o fonna ter. O juula jemmaare tenere nden fof, o toroo Allah, Allah ta jamaa on accidu mo e ella. E alarba o toroo Allah jemma on fof, yo Allahu tabaaraka wa taala moƴƴinan mo laamateeri ndin, weeta e alkamsa o hoora. Oɗo ko maapiiɗo fii no moƴƴira ka. Si henndu wifi ka nder suudu, o maƴay, o sikka ko ɗiɗo nanngondiri, o yalta, o lanndoo: "Man alladhina fil kharij huna?" Ɓe wi'a, "Hey, ko henndu woni wifuɗo." Sikka ko goɗɗo tooñi goɗɗo, o yaara no faabo, no ɗaɓɓa faabo. O ɗaanotanoo ko fii yo ɓuttu hakkunde jamaa. Nunɗal ngal jaali haa goɗɗo ari ñannde goo, o tawi goɗɗo no waɗa khutba juma, emo sifoo fii lanɗo on, emo inna o lanɗo men toranoɗen mo Allah juutugol balɗe e moƴƴugol battane, heɓii lanɗo moƴƴo. Min doo tooñe lannii ka ɓeynguure an e ka musidal an. Oya towni on ɗoo wi'i, "Wallahi, si dammi ɗin wowlayno, mi addayno ɗoo dammol an ngol seeditoo, yurmeende waɗii hay hakkunde kulle buruure ɗen e dammi ɗin ka kulaaji." Hakkee moƴƴuki lanɗo on. Ɓe wi'i, "Ko honɗum faalɗaa wi'ude?" O wi'i, "Mi tawii bonooru e dammun an hino fija, hiɗi luɓindira, hiɗi talloo. Bonooru ndun no waaloo, dammun kun no ƴawa, hino talloda e dammun kun. Bono fijidi e dammun kun haa ngayni fiɗɗi ukkii ka buruure hee. Mi yi'iri ɗum gite an ɗen ɗiɗi. Bonooru e dammun." Si wi'aama bonooru e dammol fijidi, on anndi justice ko haa non, ka nunɗal naa non. Ɓe wi'i fii en ɗum, o wi'i, "Wallahi, adalu fa adalna." Ɓe nunɗii, ɓe feewi, enen kadi en feewi, en nunɗii. Yo Allah moƴƴinan en yeesooɓe meɗen. Ɗon anndi yeesooɓe ɓen ko ɓe tintorgal. Si ɓe yurminii en, ɓe fonnii en, en yurmondiray ga, yiɗindiren. Si ɓe ñinnii sariya on e hoore bonɓe ɓen, moƴƴuɓe ɓen ɓeyday reenaade bonɓe ɓen, ndaaray no feewira. Ko ɗum waɗi bee moƴƴuki maɓɓe. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo Allah, ɓe torotono Allah, ɓe maaka, "Allahumma walli umurana khiyarana." Allah ardin fiyaake amen on moƴƴuɓe amen ɓen. Haa ñande goo ɓe maaki, ñande tawi piiji nayi waɗi, ko wuurugol mon ka hoore leydi ɗoo ɓuri on moƴƴande on mayde wattino ɗon. "La zahrul ardi khayrun lakum min batniha." Ɓe lanndii ɓe ko honɗum woni ɗum, ɓe maaki, ñande tawi ko bañiiɓe, marɓe, muynuɓe dokkal, jogii jawle ɗen. Ñande tawi ko moƴƴuɓe, tawɓe moƴƴuki, laamii on. Ñande tawi ka galleeji, ko worɓe ɓen jogii konnguɗi ɗin, wonaa sonnaaɓe ɓen. Sonnaaɓe ɓen ko teddinirteeɓe ko fottanaa kon. Hey. Ñande tawi lamɓe ɓen ko moƴƴuɓe ɓen, alɗuɓe ɓen ko okkooɓe ɓen, konnguɗi ɗin ka galleeji ko worɓe ɓen jogii ɗi, wonaa yaa yiɓe jon galle ɓen no yeeso maa, mi alaa ko mi wola haa mi yiida e Kumba. Haray ko Kumba wi'i woo ko ɗum, anndi on jon galle ɗon alaa konngol. Taw ɓawdu so ñawliima ta ñawlu mo. Si Kumba wi'i taw yoɓito, o yettoya yiite ngen, o yoɓitataa. Ɓe maaki, si tawi diisondiral waɗay hakkundeeji mooɗon, wonaa taƴugol tun feere liɓa. On diisondiray haa fottanon ko taƴƴiniɗon ko non de sawaaba. Ɓe maaki, "La zahrul ardi khayrun lakum min batniha." Haray wonugol mon ka hoore leydi ga no moƴƴani on ɓuri on mayde suure ɗon, wonon ka nder leydi. Ɓe maaki, kono si tawii bonɓe mon ɓen laamike on, ɓe moƴƴaa ɓen laamike, wudduɓe ɓen wonii jon jawle en, Jon galleejo mo yiiduɗaa o, o jaabotaako ma goɗɗum haa o diisoyo ɓeyngu makko. Hannde kadi mo addi feere, si ɗe ƴettaaka, ko wiyata ko mi lancay. Sifa ko buy wuufi hannde, tentinii politicien ɓe ɓen. Politicien ɓe Lagine ɓen tentinii ɓe ka leñol men, ko ɓe wuufi hannde, si tawi on jonnataa lan, mi bonnay. Ɗum ko ɗum buy maɓɓe hannde. Si tawi naa min, awa en lancay. Si tawi yimɓe wayi non, Nelaaɗo ɓe jam e kisiyee woni mum maaki, "La batnul ardi khayrun lakum min zahriha." Haray on wattineede ka nder leydi surre ɗon, ɓuri on moƴƴande on wonde ka hoore leydi ɗon. Jooni non enen hannde ka wonɗen ɗo, enen ɓe tiinondirɓe ɗo, sutondirɓe ɗo, Maasi, Gonngoore ka ɓuri ɓattaade ɗo, mo wi'i Dalaba, o wi'i Maasi, o wi'i Gonngoore. Eno wayi jooni wa si goɗɗo wontiri gaɗa ton, o wi'i Miti ɗo. Sa wi'i Miti, haray ko fii Pita on ɗa woni, ko ɓeynguure wootere, suudu wooturu. Min ko Dalaba ɗo mi jeyaa, mo jeyaa. Dewol an ngol ko Maamu, Sumbala ko ɓe iwdi maɓɓe, ko Maasi ɗo, surgayanke ɓe fof ko ɗo iwi. Ko mi ɓii surgayanke ka dewol. On gelike. Maama Soro an, jibinɓe yumma am ɓe. Alaa yurniiɗo Sierra Leone waɗi 30 minutes nanaali innde maɓɓe. Mawɗo Baayo no woto. On gelike. Donc, ɓen ko ɗo woni iwdi. Wonaa ɓeynguure wootere ni. Kono hannde ndaaree ko haa honto jogiɗen pottal e nanondiral e yurmondiral, haa tawa si haaju men yanii hakkundeeji meɗen fof immoto daro. Haa honto. Ko ɗum waɗi si a lanndike, mi artanaani ka ñoonnoo ɗon. Si a lanndike kala jon haqqille men, ko honɗum julɓe ɓen hatonjini hannde e aduna on? Si a lanndike kala jon faamu, ko honɗum ɓiɓɓe Lagine hatonjini e mum? Si a lanndike kala jon diina, ko honɗum julɓe Lagine hatonjini e mum? Si a lanndike kala fuutankeejo, miijotooɗo, taskotooɗo, ko honɗum ɓiɓɓe Fuuta hatonjini e muɗum hannde? Ko konngol gootol woni jaabawol ngol, ko pottal ka. Lannde feetuɗo e hisuɗo haqqil. Ko honɗum aalamul islaami on hatonjini e muɗum hannde? Ko wihda. Sabu ndaare ko heeferaaɓe seedaaɓe ɓen ɓuri fande limoore ka hoore leydi Allah ɗo. Ko ɓen hannde monopolise aduna on, ɓe conquéri aduna on, ɓe jogiti haqqillaaji yimɓe ɓen. Jawle julɓe ɓen ɓe nangi ɗe ɓe jogi. Haqqillaaji yeesooɓe julɓe ɓen ɓe nangi ɓe jogi. Ɓe hendi e karamokooɓe ɓe instrumentude, ɓe wayli haqqillaaji ɓen, ɓen no wiide ella alaa e maɓɓe, alyahud. Haa ɓe naati ka leyɗe julɓe, en fof eɗen suuɗi ko ɓen waɗde ko hannde ndaari Filistin. Filistin hannde, ko honɗum heddi e nder leydi Filistin? Ko lammi. Nden saare nde ɓe jokki, ɓe bombarde. Haa nde lanni, nden Gaza e Conakry no fota. Tel Aviv, capitale Israël ngal ka ngal woni ɗon, ko Filistinien ɓe ara ɗo, ɓen jeyi ɗon. Ɓen ko wernaaɓe ɗon. Après Deuxième Guerre mondiale on, hari on tuman ko Ligue mondiale, na Nations Unies wiyetee ɗon. Ɓen tummbondiri, ɓe wi'i meɗen faalaa yo aduna on jogitano men ɓee ɓe Hitler jukkini ɗoo. Hitler warno ɓe, o wari teleren million 4 alyahuuda. Ko juɗaa e nder fuuro, o wi'i ɓe ko bonɓe. Si ɓe lannaali ka leydi ɗoo, aduna on ɓuttitaa. Fii ko keefeero, ko ngol konngol o woni. O wari ɓe haa Ligue mondiale on créa, Nations Unies ko créira ko fii soutenugol Israël. Après guerre on, ɓe ƴetti ɓe 1938, hiɓe ɗaɓɓude aduna Allah on ka ɓe naɓe, ɓe installo. Ɓe wi'i wo hay Dalaba ɗo sappano, fii ka ɓe adde, sabu ndaarugol climat on ko moƴƴi kon e ko labaa kon. Woɓɓe wi'i hakkunde Keedugu e Maali ɗo, ɗon suɓano nder Lagine ga, kono tombola on yaniri yo ɓe halfine Arabe ɓen Palestine, wurin kamɓe ɗon hiɓe jeydi, Alyahuuda ko iwdi Annabi Ishaqa, Arabe ɓen ko iwdi Annabi Ismaila. Ɓe naɓa ɗon, ɓe yawi wone takko amen ɗo, ɓe ɗuɓɓe ka ɓe rema, ɓe ɗuɓɓe ka ɓe ayna, ɓe woni ɗon haa ɓe taaki, ɓe jattiri leydi ndin seeɗa seeɗa. Netflix, eɓe mari film mo ɓe tourni, américain ɓe, ɓe jeego, ɓay ɓe gayni tournude film o. O yaltinaama ka bodooji, ko toŋana, ñande ɓe nanga o ko yahooɓe laakara, ko porté disparu. Woɓɓe no wiide wuri, fii maɓɓe gaynitanooma. Sabu on film ɗon ko ɓe tourniri mo, ko gila ñande Alyahuuda ɓen ari Israël, ni Palestine ɗon, ɓe werna ɗon no ɓe ñaamiri leydi seeɗa seeɗa e politique ɗi ɓe waɗi ɗin haa ɓe hetti leydi. Ɓe jeyaa ko ɓe sakkitori. Ko ɓe sakkiti arde wonde ko Askalaan, ka wiyetee Askalaan ɗon. Askalaan non, hiɗon anndi ko leydi Arabuuri. Ibnu Hajar en ko ɗon jibinaa, al Askalaani. Ɓay ɓe wonii ɗon, Ɓe puusi Palestiniens ɓe, ɓe wi sende leydi ndi waɗo ndi quartier ji e commune ji. Ɓe yaari politique Machiavel on, diviser pour régner. Divide and overcome. So sendi ɓe ara o waawi ɓe. Ɓe warri noon, ɓe ari ka fii laamateeri, ɓe nomi Alyahuuda ɓe maire commune ɓe. Ɓe laami commune ji ɗin ɗi fof. Ɓay ɓe gayni laamaade, ɓe ƴetti sariyaaji, tigi tigi on wota gorko e impose sariya hoore ɓeyngu mum, wota ɓikkun jagge. Ɓe ƴettoyi civilisation occidentale on ɓe anndi. Eɓe anndi si juulɗo on wallini Qur'aana e Sunna, o woni forum maɓɓe fijirteeɗo. Ɓe geri haa ɓe taw jiiɓori ka diina. Ɓe udditi école ji musique. Ɓe naadi ɓe yimugol, e yergingol, e amugol. Ɓaawo ɓe gayni, ɓe watta ɗum jooni argo wiya nde saare ɗo, on duwaaka wonde ɗo jonne men, ɗo ɓeya wiyata ka men. Ɓe piirida e maɓɓe haa maire on ƴetta cachet mum on, o waɗa sariya, o wiya hoote e saare kaari, acca non ɓe ɗo, ɓe alaa ka wona sinaa en. Kono ɓe jattiri haa heɓi bannde Gaza o. Ɓaawo heɓike Gaza, ɓe jooɗi, ɓe wi'i yo ɓe jonnito e Gaza kadi, ɓe saakito ka leyɗe Arabu. Ɓe yawi ɗum waawaa wonde. Ɓe wi'i awa ɓe accu hejjide nder ton, jogiiɗo parcelle wo senda, wona demiiji ɗiɗi, ɓe jonna Alyahuudaajo, ɓe wona, ɓe yawi men wattaa ɗum. Ɓe wi'a taw reconnaissance ɓe ka Nations Unies. Israël, état déclaraaɗo en 1948. 1948 o déclara état hébreu o. Ɓeeɗaano ɗon gila e fewndo Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, ko kamɓe jeyi leydi ndi. Sa janngi Qur'aana o, Bible o, Bible, ko yetto ma ko Arabu ɓen, alfaynanqiyun, kamɓe jeyi leydi ndi. Ko ɓen ɗon wona wiyeede o ta reconnaissé, ɓen ɗon ka maɓɓe ko communauté, ɓeeɗa ko état, ɓe jonnaama drapeau, ɓe jonnaama juumere ka Nations Unies. Hannde ɓe piyee, ɓe waree, julɗo on gonɗo nande no wola fii ɓe. Sabu wowlaynooɓe ɓen fof woni jooni siiranooɓe Occident paɗe, Amérique no yeetii mo ɓe mo wowlii fii ɓen, ɓe wattida e ɓe. Ɗo doole ɗuytike, ga ɗuytaaki. Ɗum ko Arabu ɓen ton. Leydi wootiri wiyetee ndin, hiɗen tikki nde hisi, ko Arabie Saoudite. Sabu sa jindi, ko wona wiyeede Arabie Saoudite fijii ballon, Arabie Saoudite tourni film, Arabie Saoudite jonni nokku goo ka beere yeeye, Arabie Saoudite no faalaa mondial. Ko goonga, ɗiɗo fof waɗi. Kono hakkunde ma Allah, Maroc, Algérie, Égypte, Qatar en, wano Turquie en, e Arabie Saoudite, a compara ɓe ka diina, ɓe no wayi wa koyɗol e mayde. Ni, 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 ni kadi ko honɗum hutta mo ɓe jogii on fii Mamlaka Arabiyatu Saudiya? Ko ndaarugol taw, ndaarugol. Kala ko wiyetee fiji ndaaru wonɗum ɗum ka portooɓe. Yo Arabie Saoudite newnan ɓe waɗetaake Makka e Madina, kono yo waɗe Riyad e Jidda. Ɗum ɗon hannde boîte de nuit ji, qualité ji wonɗi ɗin fof, Amérique e wonɗi ɗin Europe, sima majji no darna, de plus fayda, ɓay ɓe ga no ɓuri kaalis. Sima majji no waɗa. Kono ko honto ɓe sutti? Ko ɓe sutti ɗon ko liɓugol diina kan. Ɓen ɗon jarriboraama nden toɓɓere ɗon. Enen ga en jarriboraama honɗum? Ndaarugol kala yimɓe marɓe diina. Tawa ɓen, si on huuwondiray, si ko ka commerce, ko boni wo, ko boni, haray fii diina tawete. Ndaara ɓen wiya, si on accii ɓe laamike leydi mon ndin, hannde kadi ka mooɗon haray boni, haray onon on jaasi on alaa konngol. Puisque neɗɗo muynuɗo diina on, no way wo no way, ɓe wiyay moƴƴo ɓii bonɗo, e bonɗo ɓii moƴƴo, suɓo bonɗo ɓii moƴƴo. Wowluɓe ɗum ɓe no anndi ka tiɗɗi. Fa innal irqa dassas. Faami? Iwdi moƴƴiri ndin no ndi way wo no ndi way, ndi saati kadi moƴƴi. Ndi ɗaa si hooti kadi ton, kaka bonki hoota. Bena al ashya'u tarji'u ila usuliha. Ɗi hootay ka lasɗiiji majji. Hannde ɓe jogii on stratégie ɗon. Yahe kadi ndaaron ɓen yimɓe. Ɓe anndanɗaa hoore maa ko yimɓe diina, ko wakkiliiɓe ɗaɓɓere, ko hersooɓe feleede. Aawaseeɓe ɗuuɗa e maɓɓe, keron haa aawaseeɓe ɗuuɗa ton. Kala yimoowo e maɓɓe wallee mo, o jaaloo. Kala kirɗinoowo wallee mo, o jaaloo. Kala woloowo fenaande e maɓɓe wallee mo, o jaaloo. Ñaamoowo ko harmi, simbinee mo. Yimɓe soobee ɓen tertee ɓe. Taw promotu yimɓe soobee ɓe. Yahee kadi femmon ɓe inɗe sertuɗe mo bee maɓɓe hula oya. Hanki ko ɗum no fillaade ka bayaana mo mbeya, o nana ɓe na reeno e pullo mo laɓe nani pullo janfoto. Ɓe na reeno e yimɓe Dalabaaɓe ɓe haajaaka e goɗɗo goo. Ɓe na reeno e ɓe Maamumɓe, ɓe jogii dolokungu couleur ɗiɗi, mi alaa wolde gollal ngal. Ɓe na reeno e ɓe Koyimɓe, ɓe alaa haqqi, piigol ma no wayi wa yaro ndiyam. Ɓe na telmini ka ɓen ɗon koye ɓe johoɓe, ɓe annda ko fewi. Joni ɗo ko honɗum ɓe yetti ma, pullo wondirteɗo ala, a wondira e janfotoɗo, o woyi. A wondira e mo ɗo ɗum couleur ɗiɗi, o woyi. A wondira e mo haajaka e goɗɗo, o woyi. A wondira e komojo mo ala haqqi, ɓe yeeti aduna on sele ɓe, kamɓe kadi yo ɓe seli ɓe. Ko ɗum waɗi wattanaɓe goɗɗo e Dalaba ɗo fii ɗaɓɓoygol ɓinngu Labe, ɓe na ko honto e kamen ena ko Dalaba. He, awa. Si goɗɗo e wi to ngari ga ene he wattane haqqi. Tawa le pellet, ɓe wiyaɓe ɗo fof no mari moƴƴuɓe, no mari nunɗuɓe. Awa haray si no jarribaɓe ton ko camate wonde ton. Wallahi, si aɗa ɗaɓɓude moƴƴuɓe lagine, sa itti fulɓe ɓe ngara e fof lanni. Presque aray so dimi. Kono joni wigol pullo moƴƴa. Ɓe ara kadi ɓe na pullo ngan kadi wi'u maninkajo moƴƴa. Ha? Ɓe na sosojo moƴƴa. Ko waddindirgol leƴƴi lagine ɗi, mo be heɓana oya waadere fiyo mo be hañu ɗin mo mum. Si ɓe ngayri ɓe nafindira ɗi. Donc ɓe ari ɓe warri no hakkudeji meɗen. Ka sengo diina, ɗon no gasa komo yagal ngal ko enen tigi ne'i ngal. Si masala diina yani ɗo, ko yewtete fi diina. Oustaz Moukhtar en maaki no rawni. Oustaz Mouhammad en maaki, a, ko ɓale. No fanɗi ha no fanɗi ka nanete ɓannen defte ɗen ɗaɓɓite ko windi. Ar-ruju ila al-kitabi wa sunna, ɗum en annda ɗum joni kam eɗen ga. Ko qultu ana qultu. Man qala ana falaysa huwa. Kala mo nanɗano ya min, min yeɗo ko fus. Diina kam, si lurral ari e diina, ko yo nattane Qur'an e sunna. Kala ko yeddondira ka diina, Allah yeetike en ka natte ɓay mo annduno e yeddondire. Ɗum le yeddondiral ngal, ko si tawi ngal haaɗi, ngal haɗa. Ko seddugol ngol woni ko haɗa. Qur'ana wiyaari, Qur'ana ka wi ɗo, "Wala tahtalifu", ko sabu résultat o. "Wala tahtalifu", no wiirte noon ka fewnugol saffe, "Wala tahtalifu fa tahtalifa qulubukum." Wotaw wone yeddondirgol. Wone ɗo, wone ɗo, wone ɗo, poɗondiron, tedduɗe ɗen ɗuuɗay haa saffe won wolɓerɗe mon ɗen o woni on. Kono masalaji diina ɗin, ko ɗi duwa natteɗe kaka Alqur'ana e ka sunna. Ɗum ɗon woni hakkunde ɓiɗɗo e ben mum, woni hakkunde ceernojo e taalibajo mum. So tawi masala diina yani, ɓeeɗa maaki ɗum ɗa, ɓeeɗa maaki ɗum ɗa, ko yo ɗaɓɓite ko hombo jogani bindi ko maaki ko. Ka bindi ɗin tawra o ko ɗon duwa yaade. Ko ɗon duwa yaade. E seede mum, heɗite kala bayana mo heɗi ɗo, kala rududuji e radduji, ko wajotoɓe waɗinirta. No fanɗi wiyowo joni a wi hunde kaari, mi jaabota ko ma fus, fotte nokkel kaari, ndaaren an e min, ko hombo wi ko windi ko kadi. Ɓe nana ɗum. E nanta ɗum, komo ɓe no jooɗaade fampo dagawal. Karamo ko jo diina. O jarna Allah, o juula e Nelaaɗo, o wiya, "Accanena hakke, miɗo yewtude ɗo fii ellaaji musidɗo an kaari." Ko haqqille. Illatul muslim, ko kadiya tushtar, koko duwa surreede, surraamo haa ngasa, laaɓanaamo reedu. Kono si a naɓi ka weeyo, ka Facebook, ka WhatsApp, hannde kadi ko wirtugol mo. Jooni ko e ɗum ɗon yimɓe ɓe wuuri kadi. O wowlimi, o wowlilan, mi wowlaymi. No jeyaa e ko ruduudu mari, fitnatu ruduud, nafyul ikhlas. Eɗon anndi ruttindiro ka diina, riiway laɓɓinangol Allah. Sabu si tawi Oustaz Moukhtar wowli, ɓe maa ko ri Abdallah wi'i o faljo ma o fenay. Mi wi'a ɓay ɓe fenniilan ma, ɓe wi'ilan ɗum, mi anndinay jama on kamɓe waɗi ɗum. Nden ɗo yaa ɗon ko fii Allah mi jaaboroytooɓe ka ko fii yo ɓe yawi. Nafyu al ikhlas. Sincérité o yahi. Ko ɗum waɗi la khayra fi rudud. Ka nder rududji o wowla, o ya rutta. Ɗum alaa faayida. Ko ɓuri moƴƴande julɓe ɓe, si goɗɗo wowli hoore ma, falko e makko, insinanɗaa mo, torɗaa mo e torɗaa Allah, Allah yaafo. Si mo hawri e sawaba, yo Allah moƴƴine en. Alaa nafa few. Ko ne'en ngayngu e konnaagu, pottindira ɓerɗe ɗen, raɗo giggol hakkundeeji yimɓe ɓen. Hay gooto nafa tawa yaande kadi. Ɗum no duwa wattanede haqqille mum. No ɓeydani en lancuru, no ɓeydani en hannde. Yawondiral, keefeero ɓaleejo, kilum keeferaako on Allah wiino mo mbarani mo teddungal. Wa laqad karramna bani Adama. Ɓay ɗum woni ɓiɗɗo Adama woni tedduɗo. Ko honɗum wi'uɗaa noon saanga o yilti kadi woni julɗo? O woni ɓiɗɗo Adama tun o teddi, saanga o woni julɗo. Woni honɗum duubul? Akramahu Allahu bil adamiyya, thumma akramahu bil islam. Ndaare.